Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ene wayno en garti kadi e windande men hande Allah wallino on windande adine nde on kollanoma hen allif on kollama hen bajorɗo on kollama hen tajorɗo on kollama hen suuni endu hande kadi gadden tati nanduɗi tati e nayne foti jeeɗiɗi ay hankiten faade hande sa wawi ɗum karfeje ma jeeɗi jalti ta tampani hande kadi tati gaddama aɗi nandi ko nandi ko an sernde ɗum hoorema teskuye ma naata hen ganda kala ko jiimina wayni ko jaatungu ɗum ɗo wiyete piccuɗo ɗum piccuɗo nani waɗa mbiya jaatungu mbiya piccuɗo ɗo ko haatungu mbiya piccuɗo ɗo ko haatungu mbiya piccuɗo ɗum ɗo wiyete ay ɗum ɗo wiyete piccuɗo ɗum ɗo wiyete piccuɗo ɗum ɗo wiyete piccuɗo ɗo ko ja tungu mbiya piccuɗo ɗo ko haatungu mbiya piccuɗo ɗo ko ha tungu mbiya piccuɗo ay ɗo woni toɓɓere woni ja nga woni tongu piccuɗo tati gon tati ɗo ko ja o nani tongu nanga piccuɗo nanga tan jawɗa mbiya ja tongu piccuɗo ay ɗo ko ha tan e tongu rendi ɗo ha tongu mbiya piccuɗo ɗo non ko tati ko ha o e tongu o e piccuɗo o ndendi ɗo waɗa mbiya ha tongu piccuɗo tan jawɗa mbiya ha tongu piccuɗo ɗo ko ja o nani tongu nan doga ha nanga tongu nanga ja tongu piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo ɗo ko ha hakkude moƴƴi ha tongu piccuɗo wadda mi faama kala ko jiimina wayni ko ja tongu piccuɗo kala ko wayni ko ha tongu piccuɗo kala ko wayni ha tongu piccuɗo somi namdama holko serdiɓe noon mi serda mi oɗo toɓɓi less oɗo toɓɓani dow toɓɓani less oɗo toɓɓi dow gasi wadde ɗo ko toɓɓere nde ko less woni ko jaatongu ɗo ko dow nde woni wiya ha tongu mi winoma toɓɓe ko less tan ɗe gonata walla dow ɗo noon toɓɓere nde ko less tawɗade ko jaatongu piccuɗo ɗo ko dow tawɗade ha tongu piccuɗo ay ɗo noon toɓɓani dow toɓɓani less ko ha tongu so toɓɓani tan ko ha tongu piccuɗo ɗo noon toɓɓere nde less ko ja ay ko ja ɗo ko ha ɗo ko ha ɗo ko ja ha gayna mbiya ja tongu piccuɗo ay ɗo ko ha tongu piccuɗo ay ɗo ko ha tongu piccuɗo ay ha toɓɓere nde ko ha tongu piccuɗo rendin ha tongu piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo ɗo ko ja tongu e piccuɗo a janani tongu nani piccuɗo nanga mbiya ja tongu piccuɗo ɗo ko ha e piccuɗo tan ha tongu piccuɗo ɗo ko ja e tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo ɗum ɗo woni ja tongu piccuɗo ɗo woni ha tongu piccuɗo ɗo woni ha tongu piccuɗo gasi ɗo so ɗiggi tan a serti e nde ɗo majjere ɗo ko tati gonɗo oɗo ja sa wawimo kala ko jangete e ja ko ni foti ko jangete e ha ko ni foti ko jangete e ha ko ni foti ɗum noon wande windande ɗimmide nde Dental Dina TV mo jeynoko hen jiɗɗo jeede hen jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal gara mbaɗa abonné jeeteɗa janggoɓe
walla jiɗɗa ko jeeyte WhatsApp lesto 77 906 14 81 jiya WhatsApp o ngara kaala inde ma yettode ma mi nawma les ɓe kalan ma serɗiji aɗi belma bisimilla a yiɗa gacca deƴa onon noon wonɓe dental diina TV ɓeene on mbiyama yo mbaɗi hen balle mon so Wave so Western Union so MoneyGram so Ria 77 906 14 81 jingere mon e wallere mon e jangde he tawde oɗon mbi o kon jangoɓe on keeɓi janguinowo on yiyani on jiyanimo on walla on ha jangon mbawon on dawon keɓon kebnoma hen oɗon gandi ko janginirta ko o jeeya ɗum ko courant ko wifi connexion ɗum o jeeya ɗum oɗon gandi on paami ɗum nafatata ko enen ndenden ɗum jingen ɗum goto waɗa hen seeɗel muɗum wasa yawde an wone wallede ane wallu an wone jengine jenggu an a yita hay batte aɗa walle ha mbatta yiide wadde a wallama ane wallu ko tawi on jarama jokke golle min beltima ɗum kay nannaki ceerno an a jaɓata ɗum to ma an jaha goloɗa ha lewru ma maaya mbiyeɗa jarama joggolle ɗum nannaki ceerno hoko nanni aɗa jangine gongay ma kalɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen tan ko hen jeeɗa kalɗo mbawɗa wonde hen e kala nokku mbawɗa wonde hen funnague hirnague rewo worgo aɗa janga hen ko hen jeeɗa tata uddirtina aɗa huccita darta ko hen jeeɗa anne jeeya walloɓe min jiima wona windande ɗimmide nde sa namdama ko janguɗa e mayre mbiya jangumi hen ko jatungu piccuɗo jangumi hen ko hatungu piccuɗo jangumi hen ko hatungu piccuɗo somi namdama hoko serdiɓe mi wiyede jatungu de ko toɓɓere less hatungu de toɓɓata hay nokku hatungu toɓɓa dow gasi jatungu ko ni wayata hatungu ko ni wayata hatungu ko ni wayata ɗo noon woni piccuɗo kala ko wayni hen fay less piccuɗo saredo piccuɗo daredo piccuɗo ɓe ko ɗinan an noon ko ɗo tan papa ɗum waɗa mbiya jatungu piccuɗo jatungu piccuɗo jatungu piccuɗo jatungu piccuɗo jatungu piccuɗo jatungu piccuɗo ɗum windirte mbiya waɗa ni mi rewa ɗo waɗa ni ha ɗo mi darto toɓoɗo gasi hatugo waɗa ni ha ɗo darto hatungu waɗa ni ha ɗo waɗa ni ha ɗo ni mi toɓɓoɗo gasi wadde mi anda mbaɗjami ɗum fof nandi ay ɗo e ɗo e ɗo nandi ko serduɓe toɓɓere ndeɗo e ndeɗo tan wo kam sa wawi tan winde o tan ma waw oɗo mbawa oɗo heddo ko toɓɓa ɗo toɓɓa ga a faami ɗo moƴƴi de so tawa a wawi oɗo a waɗi ni a windi ɗum ha wawi ɗum a toɓɓi ɗo o to ɗiggi tan ɗo toɓɓani ɗo toɓɓa dow gasi binda baɗo ni binda baɗo ni binda baɗo ha gayna toɓɓa ɗo wotere toɓɓa ga wonde gasi ngal ƴettaga aɗa wiya jatongu piccuɗo jatongu piccuɗo jatongu piccuɗo hatongu piccuɗo hatongu piccuɗo hatongu piccuɗo hatongu piccuɗo hatongu piccuɗo gasi on saha noon an a yi goɗɗo jiɗɗo nadde hen to WhatsApp to mbiyamo yoɓa 77 906 14 81 o yiyamin o ara o haala inde makko e yettode makko o nanne so pular o jangata o leyo pular arawa janggo araɗo gasi ni foti wona politique wona punti ko jangde e punti wona gotum jangde e punti wona gotum jangguinomo funtani de guittoma niɓɓere a yiyata hay batte o walluma ha mbatta yiide bindol mbatta janggude on funtima ala annen hoto funtumo jangga tan jaaha gayna jaalama mbiyama jaram ngala hen windande ɗimmire nde ko jatongu piccuɗo e hatongu piccuɗo e hatongu piccuɗo gasi
windan ɗimmire nde ko janngumi heen ko jaatungu piccuɗo e haatungu piccuɗo e haatufi gasi en kaaɗiɗo ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañi to janngon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kawle Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam